Assalamu alaikum bandiraɓe gendiyyankoɓe yiɓiyankoɓe hettiyankoɓe yawo Pindi TV bisimilla mon e ruɓɓindu jaydeli mon no dañirto ɗum subaka foof ɗo e Pindi TV amin dañi weltare kadi huccidde e moɗon oɗo subaka talata gam tottude on kala ko ganduɗa yalte jaydeli ɗi ɗum noon en puɗɗode ko salminde tan Amadou Moussa Anne ɗum mbaɗam gorko no mbalduɗa no mbaɗɗa e mabɓo gonɗa koye toñde walla gonɗa koye namdade noppiniri no hande kam mbeɗandi Amadou mabɓo ngo ko haali mabɓo ngo nanguima mboɗandi ko sosoɓe jajaɓe jooɗe kini heeɗa ina wona kadi ko noon tan mabɓo ngo ni nanɗo kono ko mawɗum alhamdulillah ko salmindema e salminde bandiraɓe yeeɓiyankoɓe men wonɓe e nder leydi Sénégal ha e caggal leydi ɓe jetteten kala subaka ɓe jarnten aussi e kala subaka sababude rewide munen mantinigo ngo woni e wadde kono ɗum ko Aissata hande romiɗo jandeji men noon ɓuuri hen ko mantinade ko koppereje eɗen gandi gomo wiyetego FMI gayni jillu muɗum ɗo e Sénégal ko yetti ko e jillu yurnito ko fate banggue golle leydi ndi e to banggue koppereje kono noon Amadou kono mabɓo ngo noon nanggu wona an tan saabu koko yuppe leydi ndi ɗo joni woppani suka woppani mawɗo ɓerde deeƴi wadde sosoɓe yo jaafo e jaja en puɗɗorto e lesolay tigui ko jayde guendire no mbiɗen ni jayde ari koko yetti ko e mission on ɗon gasɗo tawi ko mission mo ganduɗa wonno ko yurnito gomo wiyetego FMI woni gomo tan ganduɗa ngu kañum wambi koppereje windere nde koko arnoɗo e leydi men Sénégal e gardugol on ɗon gardiɗo mabɓe biteɗo Karine Delechat ɗo e leydi men Sénégal ɗum ɗon noon gomo ngu holliti wonde leydi men Sénégal nana e tabal mantinigal to banggue yarude yesso e to ko yetti ko e faggudu Le Quotidien jayde nden ɗon kañumne arti koye on ɗon fannu ko fate banggue ko wiyete joni joni o hono koppereje gendi ɗum saabi noon kamɓe FMI joni joni o tan ɓe jeehi ha e fond e on ɗon dossier ɗum saabi noon ɓe mbaɗi manam ɓe eri laamu ngu joni joni o nde darnata tan ko yetti ko e subvention to banggue carburant ko nonne kadi e ko fate banggue gustugol ko fate banggue gurdam laamu ngu woni tan koɓe kutorto to banggue koppereje ne tawe e page 5 e jani witende e quotidien Le Quotidien Vox Populi nden ɗon jayde kañumne ha joni koye gonɗon felo yebbi Aissatou Ndiaye kamɓe tan joni joni o ɓe eri ko laamu leydi men Sénégal nde yoɓata ñamadi muɗum e ko yetti on ɗon fannu ko noon tan hatta jayde ne wayno arti tigui e tabal mawgal ngal leydi men waɗi e ndeɗo hitande hani eko fayi arde ko jogori wadde jayde wi ene wayno ko ndeɗo hitande tan ene ɗamina ko yetti ko e PIB joni joni o gartam ko tolni e 7% ko noon tan walla mbiyen e ko yetti e 6% kono kadi e 2020 ha 2021 ko fate hono 7%. Walf Quotidien nden ɗon jayde kañumne arti koye e FMI ha joni nde erima walla mbiyen FMI erima tigui laamu leydi men Sénégal nde ustata ko fate banggue dépense uji woni tan koɓe kutorto to banggue koppereje ko noonne kadi kamɓe ganduɗa ɓe ko FMI aɓe jiiɗi tigui ko ɓuuri ɗum Les Échos nden jayde ha joni ari ko e yimde ko noon kadi e mantude laamu leydi men Sénégal ko fate banggue tabal mawgal ngal waɗi tigui to banggue ɓamtare jayde noon wi walla mbiyen tigui kono kamɓe Les Échos joni joni o ɓe mbi tan ko leydi men Sénégal nana e dawal ɓamtare ko noon tan ɓe kolliti ene wayno ngal ɗo dawal hono 2019 ene ɗamina ma yetto e 6% ko noonne kadi gam yetto 7% alay saago paden ha 2020 e wondude e 2021 jayde Dakar Times nden ɗon jayde ene wayno haalani ko yetti ko e FMI kono tan ina waɗi fayida no fewi saabu kay jayde wi ene wayno wonko yiita woni ko wiyete hajino découverte to banggue gaz toon to Kayar 2 woni ko yiita ɗo e leydi men Sénégal ɗum tagui noon jayde wi Sénégal woni tan leydi ndi ganduɗa ndi to banggue windere nde tawi ko fewnore ko fate banggue gaz Libération nden jayde ene wayno ha joni koye ɗen koppereje heddi kono koye fannu goɗɗo ko fate banggue hono trafic de drogue mo ganduɗa ene nanggano toon to port autonome de Dakar ha joni kan ɗon haala ene ɗo saabu kay golle ɗe nana ha joni mbiyen dilla no fewi toon to ñaari tali won noddirteɗo Thiapo kañum tigui fawa junggo hayso tawi ko inde nde ganduɗa nde ko inde waccore kono inde makko tigui rigui ko Malick Thiandoum kono noon mbason tigui jawodirde e Malick Thiandoum jaydiyanke oɗo Malick Thiandoum ne wayno o jagga tigui ko aljuma ɓennuɗo o rewi e prison ko tolni e laabi ɗiɗi ko yetti e trafic de drogue jayde coftal balli stade jayde stade Aissatou Ndiaye mboɗo andi ko ɗum ɗo woni ko yardete atayi guila hanki fewde hande ko noon kadi ha fayi janggo sababu o noon ina wayno ko Lionel Messi joni joni o kañum tan fembi o mo ganduɗa ko Van Dijk e Ronaldo no weri jayde sababu o noon ko kanko tigui ƴetti ko yetti ko e petto mantiniɗo e nde hitande to banggue FIFA kono tan ko tawal mawgal o waɗi gam jogorde ƴettude oɗo 6e makko Ballon d'Or kono ɗum ko noon équipe type to banggue FIFA
2019 ko ɓuri hen ko hamnade wonande Afrique et Sénégal ko wasde hen tawede ɓiɗɗo Sénégal naajo hono Sadio Mané saabi noon Diaynde wi ene wayno tan ko jiiɓor walla mbiyen ko funte tigui tawa eko yetti on ɗon équipe type Diaynde cippiro suñu lamb mbeɗa andi aɗa yiiɗi mbiruji no fewi ene gasa noon tawi ko Amma Sène walla ko Balla Gaye 2 walla an so tawi ko Modou Lo en tout cas ma en kaldu ɗum caggal micro kono ɗum ko Aissata ene wayno hollitama wonde ko troisiéme choc manam tan ko pelɓodiral tigui kulɓinigal jogorgal wonde hakkude hono omo ganduɗa ko Balla Gaye 2 e Amma Sène woni tan ɓe mbi ko joni joni o kangaɗo nene yiiɗi habde e mbarode kono tan staff Balla Gaye 2 kañum wi ko jiiɗa tigui c'est pirde Amma Sène gasi hala ɗum de hay goto wayani haydara wadde awdu en garati fait divers men walla mbiyen tan gueɗe rendo no mbiruɗa ɗum joni ni hande noon kunuɗe foof goni hen ko surtout sportif uji hayɓe ɓe ganda ko woni sport ni hande hawi ɗumen nde jii Lionel Messi ƴetta woni ɗum ko ganduɗa woni the best tane anda the best so ummama holto faya ɗum noon ballon d'or mo ganduɗa ƴettama walla jogori ƴettede o totte ɗum woni ko addi haala seeɗa e ko jaaki yimɓeɓe saka noon nde ganduɗa wonɓe ganda indeli africain ji jiyaka hen ko wayno Sadio Mané en e ko way noon surtout ngam wadde complété Sadio Mané omo ganduɗa ko Kalidou Koulibaly wonande Sénégal ko noonne kadi Mohamed Salah wonande toon to Égypte ne wayno on ɗon hono 11 FIFA mo ganduɗa ko mono dirta ha joni 11 type FIFA 2019 yiyaka hen hay africain goto addi caɗele no fewi saabu sa daari saison mo ganduɗa ko Sadio Mané to Liverpool a daari saison omo ganduɗa ko Mohamed Salah toon to Liverpool so tawi wiyama ɓeɗo ɗiɗo ne wayno tawaka hen ha tengti kadi aussi Kalidou Koulibaly mo ganduɗa hande ne jeeya e défenseur uji ɓurɗi mantinade e nder windere nde wasi jeeyade hen hol jeeyaɗo hen jeeyani ko Sergio Ramos en jii saison moyen moɓe mbaɗi toon to hono toon to manam Real de Madrid ko noonne kadi en jii hen omo ganduɗa ko Luka Modric hunde ɗemde hawnade seeɗa kono kadi ko ɓuuri ko hawnade hulɓinade ko yiide hen e on ɗon 11 type hono Marcelo mo ganduɗa ene hono blessure uji en tampini ɗum kono nonne kadi ne waɗi saison ɓurɗo wadde médiocre e nder to manam toon to Real Madrid Lionel Messi waɗede ɗum ko fati banggue hono meilleur joueur e FIFA 2019 ene wawi amnade ko gonga kono kadi wasi tawede hen Sadio Mané wasi tawede hen Mohamed Salah e doggol 11 type ko hunde hawnide kadi yaade ha ballon d'or par ce que ɗum ɗo en mbi ne wayno ko manam ko tabal mawgal ngam o ƴetta ballon d'or o donc noon wadde omo ganduɗa ko Virgil van Dijk deuxiéme Cristiano Ronaldo troisiéme ko hunde ganduɗa ne haawi kala bani adama en ne haawi kala footballeur uji e nder windere nde kono kadi ko critére woodi critére o noon ene wawi taw eɗen mbawi wiide ballon d'or walla wotande meilleur joueur ko yiɗande saabu ko tolni e ujunnaji jour uji kañumen goni ko gota to banggue capitaine uji ko noon kadi entraîneur uji e gueɗe mbaɗi noon ko wiide tan Lionel Messi e wiide wiyama kanko o wotani ko Sadio Mané e hoore mum wadde o yi exploit ji ganduɗa Sadio Mané waɗi ɗum liggey mo ganduɗa Sadio Mané liggima ɗum e nder ɗum ko ganduɗa woni sport o ko woni Afrique ko woni Europe e banggue goɗɗo ɗum noon uddata roɓindu Diaynde moɗon bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV ko jarnude on tan e jebgol jeeboton e kadi no mbaɗi e wiide mon tan bandiraɓe son jeeɓi ha gayni yon mbat aimé ɗum noon ne ina waɗi hen fayida no fewi Alhaji Samba Diop hetno e caggal caméra o e ballal Thiat ha gongol so Allah lamdo jaaɓi